الفرقان وعلمه البيان، ثم الصلاة والسلام على أشرف المصطفى صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، إخواني في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Donc hay toujours eɗen janndira, eɗen weltondirana aray batte golle men ɗen ɗo, inchallah. Hay ɗe weltano karamoko e men ɓe wondi ɗen ngaɓe gila vendredi. Aray Oustaz Alpha Verviers, Oustaz Alpha Italie, Oustaz Bachir, e karamoko ɓen kadi seeniɓe ɓen hannde, Oustaz Abdallah heɗuɓe ɓen jooni, Oustaz Diakité, e Amir men on Europe, heɗen jarnaɓe ɗo yoɓe ahlan wa sahlan wa marhaban bikum, haray ɓe weltana moƴƴo, en torki Allah subhanahu wa taala yo ɓeydan ɓe gannde maɓɓe ɗen, enen kadi o tabintina en kadi, inchallah, o nena en darsi ino battindira e men. Donc hay ɗe fuɗɗa e darsi men, inchallah, ko Oustaz Abdallah woni ko woni waɗande mo no wowiri noon, haray ko yowti fii dewgal, inchallah, haray en accidi ɓe yewtere nden. Oustaz, tafaddal. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى، وبعد. الحمد لله على نعمة الإسلام وكفى بها من نعمة، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ara, inchallah, mbatu julɓe tedduɓe, ɓaawo en yettude o haanaaɗo yetteede, ɗum ko Allah, duwano Nelaaɗo makko on, sallallahu alaihi wasallam, ɓurnaaɗo tageefo ngon fof, kanko e ɓeynguure makko e sahaabaaɓe ɓen fof. Ara, inchallah, mi salminii on salminaango l'islam, salminaango yimɓe aljanna ka aljanna. Yo Allah waɗu en ɗo fof hara ko en jeyaaɓe yimɓe aljanna. Ara, eno wonani lan welo welo moolanaango taw, tawdeede e ngal tummondiral ɗo. Ɗi bayanaaji waɗayɗi ɗo kadi, hara ko yaasi Bruxelles kadi, hara kadi ko fii ɗaɓɓitugol piiji goo kadi, ɗi anndanooka, ɗi woowanooka kadi, fii waɗugol sifa ɗi yewtereeji ɗo. Ko ɓuri fotugol fof e ndee yewtere ɗo, ko tawata ko sukaaɓe woni ko organisé. Ko yewteten ɗo kadi, inchallah, ko fii sukaaɓe ɓen, surtout domaine ka ɓeyni ɗon, haray fii ko yowondiri e fii desal, jombugol, resugol. Haray ado mi naatande yewtere nden, bi isnillah, hay ɗo weltano amiru meɗen ɗo, amiru Europe on fof, Oustaz Ahmadou Ba Anvers, kamɓe woni ka ñaamo an ɗo. Torki Allah yo Allah o reenu ɓe, ayna ɓe, wayna ɓe e hoore meɗen kadi, okka ɓe kadi polgal e hoore ko ɓe halfinaa kon kadi, hara bonnaari jikke ɗe, ya rabbal alamin. Ɓe weltino kadi karamokooɓe wontirɓe ka ñaamo ɗo ko fof, Oustaz Alpha Cheikh Diakité, Oustaz Bachir e adinooɓe lan gaa ɓen fof kadi, iɗande ma hanki, wowɓe animugol ɗum ɗo haa hewta ɗo hannde, yo Allah winnan ɓe baraaji, waɗa joddi aljanna. Si ɗum ɗon feƴƴi, weltano kadi Jam'iyyatu Al Muhsinin, ma ɗum Muhsinun, e laawol kisal, heɓuɓe feere nden haa waɗugol sifa ɗum ɗo kadi, ko tawata kon ko ɗum ɗo woni ko lislaam on woni ko lanndi. Lislaamu ko pinal, pinal kadi ko lislaam. Toriki Allah, yo Allah wurnu jam'iyya on, tabintina laawol kisal, en fof meɗen o fewnay. Si ɗum ɗo non feƴƴi, ko en du'ano mawɓe meɗen, newɓuɓe en, yibinɓe en e nder lislaam. No woodi neema gooto mo yimɓe ɓe yeggitata, si a finii a tawi ko e dewgal sunna e farilla woni ko heɓaɗaa. Ɗum ko neema mo goɗɗo haani weltaade, weltanoo yumma mum, weltanoo baaba en muɗum. Ɓaawo ɗum ɗon fof, weltanoɗen ɓe kadi ko ɓe anndini en diina kan kon. Naa fii en heɓaama tun ka lislaam, ɓe wonno harde hara ɓe jannaali en kadi lislaam. No woodi woɓɓe buy hara ɓe haajaaka e sifa ɗii piiji ɗo. Si Allah non eltii ɓernde maa nden, tawi mawɓe maa ɓen no suusin ma ya jokku diina, ɗum ko avantage moolanaa ɗum. Ko ɗum ne, alhamdulillahi ala ni'matil islam. Kadi en yettii Allah, ko Allah okki en neemaaji buy ko, kono o neema lislaam, alaa neema ɓuri oɗo. Ɓeyni wa kafa biha min ni'ma. Ɗum ɗo pet yonii diina, yonii neema. Si goɗɗo o finii, o tawi o maraa mbuuɗi, hay huunde ko jogiɗaa alaa, wano wonɗo Europe ɗo, hay a maraa kaydi. Kono tawi ɓernde maa nden fof ko e hoore lislaamu jogitii, anndu hay huunde alaa ko mankirɗaa. Si goɗɗo finii, o tawi hay huunde alaa ko o jogaaki e hoore o aduna ko woodi ɗo kon, kono tawi haaju makko alaa e lislaam, anndu hay huunde ko o mari alaa. Fii honɗum? Lislaamu on ko o ɗo woni ko luttata. A wuurida e lislaam ko a malaaɗo, maayaa kadi wonoyaa malaaɗo yawmal qiyaama. Ko ɗum wiyetee lislaam. So ndaari hay konngol ko wiyetee lislaam kon ko ɓuttu, ko jam. A wonii jam wo tigi tigi tuma wonɗaa e nder lislaam. Yo Allah waɗu en yimɓe hisɓe aduna, maloya laakara. Yewtere nden ko nde yiilotoo ko wiyetee desal. Mi ɗuɗɗintaa yewtere nden, aayeeje ɗiɗi, inchallah, ma aaya gooto e hadiiseeji ɗiɗi. Ko ɗen ɗon yanñeten seeɗa, inchallah. Ustaaji Alfa en hiɓe ɗo, ɓe wallitoto lan e nder yewtere nden. Allah subhanahu wa ta'ala on o daalike deftere makko, baada auzu billahi minash shaitani rajim. "Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala baynakum mawaddatan wa rahma. Mi yiltito aya on, o inni wo litaskunu ilayha. Ngol konngol ɗo. Si goɗɗo no faalaa yo heɓude ko wiyetee kon deeƴere, ɓuttu, tranquillité ka hoore makko e ka ɓanndu makko, ko so o jombi. Goɗɗo o waawaa wonugol e nder ɓuttu, si ko jawdi o heɓi, si ko otooji o heɓi, si ko laamu o heɓi, kala ko o heɓi kon o wonataa e ɓuttu sinaa tuma nde o resi. A heɓi ko wiyetee kon ko hon as-sakina, deeƴere nden tigi tigi won, tuma wonduɗaa e ɓeyngu ma. Sukaaɓe ko ɗum ɗo woni ɓe faamaari. Si ɓe faamiino ko wiyetee kon sonnaajo, ko wiyetee kon sakina, Allah ko in litaskunu ilayha, mo ɓe puusayno mawɓe mum ɓe jombanee lan, jombanee lan, jombanee lan. Ko jombuɓe non anndi importance ko woni e nder jombugol. Fii honno ko sakina. Si Allah arsikiima ko wiyetee kon al mar'atu saliha, debbo moƴƴo e nder galle, wo ɗum ko neema. Ɗum ko deeƴere, ɗum ko ɓuttu non wonande annduɗo. Ko ɓay on tigi meeɗaari hay e gokku mettaaki, ko ɗum tawata jooni no faalaaka jombugol fewndo ɗo. Ndaare tun kala jombuɗo gooto, wona e tun seeɗa, o ina himo faalaa, mo faalaa honɗum? Ɗimmo. Si hewti ɗiɗaɓo on tun, ina heeja, kano yo mi ƴaw kadi dow seeɗa. Ko fii honɗum? Ko ɓay hino feti. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, jente dey, wo adduniya mata, wo aduna mo yiyeten ɗo fof ko dakamme. Ko piiji moƴƴuɗi, ko welo welooji tun woni aduna on fof. Si goɗɗo woni lanɗo, haray o heɓi ko wiyetee kon neema. Si goɗɗo heɓi jawdi, haray o heɓi ko wiyetee kon neema. Si goɗɗo heɓi gandal, haray o heɓi ko wiyetee kon neema. Si goɗɗo heɓi jaahu, teddungal, respect, hara kala ka yaaruɗaa, ko a bienvenu, hara tigi ɗum a heɓi moƴƴere. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam mooɓindiri non ɗiɗo fop, ɓe waɗi ɗi à côté. Ɓe inni ko ɓuri moƴƴude e ɗiɗo fop, wonugol lanɗo, sabu no laamu no weli hen. Wonugol lanɗo hino weli. Ba Mammadu, yo Allah yaafo mo. Ñande goo o innuno, ah, ko ono yo fulɓe, si tawi hiɗon annduno neema ko woni e nder laamu, on accitayno remugol to e jasugol to, aron piiron fijon hendo laamu. Wonugol lanɗo, nunɗuɗo, feewɗo, sifa Umar bun Abdul Aziz en, ɗum a taway ko neema. Heɓugol jawdi, hara kala ko immaniɗaa, a finansay fii Allah, kala ka memmina, sifa Usman bun Affan en, Abubakar Siddiq en, Abdurrahman bun Awf en, sifa ɓee ɗoo. Hara kala ka l'islam hatonjini e jawdi, a finansay, ɗum kadi ko neema. Heɓugol gandal, siga ɓee karamokooɓe, kala mas'ala diina ka yaltiri, ɓe traitay mo ɗon heña heña par A plus B, ɗum kadi ko neema. Heɓugol jaahu, hara hiɗa yiɗa, hiɗa hitti, ɗum kadi ko neema. Yo Allah waɗu lislaamu e ma, o tuta lislaamu e ma, o yiɗina ma lislaamu, kala ka yahata, kala ko watta, ko fii lislaamu, ɗum kadi ko neema. Heɓugol jawdi wi boy, ɗum kadi ko neema goy. Yo Allah okki kadi cellal, hara ɓanndu ma nun, haɗa jogii en bonne santé, no selli moƴƴa, ɗum kadi ko neema. Heɓugol kadi ɓiɓɓe, hara ɓiɓɓe ɓen hino yeɗɗi, hiɓe feewi, hiɓe tabiti, sifa wano onon ɗoo ni, wo ɗum kadi ko neema. Ko kontuɗen ɗe neemaaji ɗin wo, ko Allah wi ko, "Wa in ta'uddu ni'matallahi," kono hikki yeeso ɗon, "la tuhsuha." Wo so on konti neemaaji Allah ɗin fof, on waawataa annde ko ɗi jelu. Ɗii ɗoo fof non, kala ko woodi e aduna, otooje labaaɗe, hara hay so tawii a darto ga tun huɓɓinaangal ton, ngal yana e hoore maggal. Ɗum fof ko neema non, hino dagii ka lislaam. Ɗii ɗoo fof non Allah mooɓindiri, o inni ko ɓuri moƴƴude e ɗii ɗoo fop, kala ko annduɗon neema woodi aduna kon, wo ko almar'atu saliha, ko debbo moƴƴo ka nder galle. I, ɗum noon no ɓuri laamu ngun? Hii. Hino ɓuri jawdi ndin? No ɓuri. No ɓuri ɗii piiji ɗi santuɗen ɗoo fof. Adduniya mata, wa khayru mata'iha, ko ɓuri moƴƴude e dakammaaji aduna ɗin fof, ko almar'atu saliha, sonnaajo moƴƴo ka nder galle. So a heɓii ɗum ton, haray ko heɓi ko wiyetee kon sakina, haray heɓii ka deeƴa. Fii honɗum, si a wonii lanɗo, tawi sonnaajo on kelɗaaka nder suudu, leydi ndin fof lorroto. Parce que si hoore maa nde wonaali tranquille, a waawataa miijitaade ko honno leydi ndin avancirta. Sabu sonnaajo wonɗo on ka nder suudu. So a wonii karamokoojo, tawi ka nder suudu moƴƴaari, a waawataa, a waɗa en fatuwaaji ɗon tigi, ɗum hara ko lorra e ɗi mofte. A waawataa rewtaade defte ɗen. Lande ɗo Oustaz Alpha. Wonde ɓe yalta hara dolu kunku, nde butore no dow, ndeya no ley hannde kadi. Ko fii honno? Si tawi tun ka nder reglaari, waawataa ɗum anndaade. Ko ɗum si ganndo gooto o inni, wo aljannaaji ɗi ko ɗi, aljanna mo laakara on e aljanna mo aduna on. Wo jooni non heɓugol aljanna aduna ko piiji nayi. Jente ɗin ɗon mi gayni ɗin ɗon tawa si mi yahada. Aljanna aduna ko piiji nayi. Go'o, wo ko ya heɓu lanɗo moƴƴo ka leydi ma. En tori Allah, yo Allah hokku en ka. Amin. On ɗon marsaari to. Ɗiɗaɓun ɗum wo ko yo Allah waɗu arsike ma on kadi ka leydi ma. Ɗon kadi marsiraade taw ka. Ko ɗum yaltini en enen ɗo fof. Yo Allah nottu en mo toon wuuren ka ɓeynguureeji men. Wo tati on, wo ko debbo moƴƴo ka galle ma. Nayaɓun ɗum ko yo Allah waɗu sukkar e njuuri ka ɗenngal ma. Hara sa wowli yimɓe ɓen faamay, nana, nafitora. Sa heɓi ɗiɗo piiji nayi, hara heɓi aljanna aduna. Lanɗo moƴƴo ka leydi ma, a yaltay a hula. Ndaari leydi ka wonɗen ɗo. Aynata ko leydi heeferaaɓe. Goɗɗo no waawi ɗum ɗo ka men Lagine. Haa o leeɗo haɗa jooɗi yaasi, organisari ɗo. Si popo on fuɗi ka yaasi ɗo, na waajotooɓe, na waajoteeɓe, fof ngasindira ka dammugal ka. Lanɗo moƴƴo on woni moƴƴaari ka leydi. Fewndo Umar ibn Abdul Aziz en ɓen ɓe laamino kamɓe. Si portefeuille ma yani ɗo, mbuuɗi ma yani ɗo, sa annditi ka o yani ɗon, a ara yarta, a tawta ɗum hay gooto memata. Ko ɗum woni lanɗo moƴƴo e leydi. Ɗiɗi, o waɗa arsike ma on kadi ka leydi ma. Yaha ɗaɓɓa ɗa, adda ka ɓeynguure ma ɗon, ñaama ɗon, min mboɗa yalta, aɗa wuuri hakkunde famille ma on. Ɗum ko neema non. Wo'itagol famille mum on, hara ala wuurde hakkunde ɓeynguure mum, ɗum ko lette non. Kono jama woni annda. Seede mum a yahoyay ɗo jooni, no yaaraten vacances ni jooni. Sa yehi mo yiɗa o wontino koɗo, a wontino koɗo ka nder famille ma. Kala haaju ko yani jokkereeji en na, ko en damiña fewje hikka nen ɗo yeeso, ɓay jooni ko on ga menen men wayri ga. Anndu aɗa ɗo ardaade on, a wonti hannde kadi ardeteeɗo. Ko honɗum watta ɗum? Ko aventure on. Ko honɗum waɗini o aventure ɗum ɗo fof dogi? Ko tawata kon ka meɗen moƴƴaari. Yo Allah moƴƴinan en. Tati, hara sa wowli yimɓe ɓen no yiɗi, ɓe nanay, ɓe faama. No woodi woɓɓe gon to hara ganndal ngal hino ɗuuɗi haa kono Allah o kaari ɓe yewgol feƴƴingol. Hara ɓe waawata yewde yimɓe ɓen faama, weltora. No woodi woɓɓe kadi hara kun ɓe jogii kun, kun fanɗi, kun ɗuuɗa. Kono si ɓe yewtii kun, yimɓe ɓe weltoray, nana, faama, battina kadi. Ɗum kadi ko neema goo non kadi. O anndi Annabi Muusa, nde o Allah wannoo mo ñonndoojo, ko o yiɗunoo waɗu oo ɗoo, koto an ɗoo. Hara si mi yewtii, o waaway faaminde yimɓe ɓen. "Wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli." Ittanan ɗoo. Woɓɓen ɗon si ɓe yewtii, a nanay goɗɗo jooɗi takko men, ɗon anndi ko honɗum o faalaa wi'ude? No woodi ka alaa. Hara o yewtay ɗo, haa ɓeɗen haɓum walla ma, haɓum wallito ma. No anndi ko faalaa wi'ude, o reesi ma, ɗum yimɓe, "Aha, jooni non men faami." Ta Allah waɗu en e sifa ɓen ɗon. Ko ɗiɗo piiji nayi woni neemaaji ko okkata aljanna. Ko ko yi'uɗon ɗo fop non, wo ko ɓuri moƴƴude e ɗiɗo fop ko debbo moƴƴo. Sa heɓi sonnaajo, définition non sonnaajo moƴƴo ka nder galle, ko hombo woni? Ko honno anndirta o sonnaajo ɗo ko moƴƴi? Ko ŋari kin? Non. Ko dambe ɗen? Non. Ko jawdi ndin? Non. Ko laamu ngun? Non. Na ɗum non fop woni sonnaajo moƴƴo. Ko piiji tati ma piiji nayi anndirta o sonnaajo ɗo ko moƴƴo. O anndi taw si ndeɗa yaha jomboygol, menen ɓe wonɓe ɗo fof yeru jombuɓe ɓen, ko on tigi jombiri ɓeyngu mum, sa lanndike mo, a taway ko piiji nayi. Ko ɗum Nelaaɗo maaki, sallallahu alayhi wa sallam. Juule e maɓɓe. Yaltata e nder ɗin ɗon. Alaa jombuɗo sina tawata ko gootun e ɗin ɗon nayi, o yii e sonnaajo, waɗi so o jombi mo. Tunkahul mar'atu li arba. Sonnaajo ko jombirte ko sabu piiji nayi. Himo jombire sabu li jamaliha, ŋari hum makko kun. Onon non fewndo ko ɗum tun ndaaroton. San seeraari en nafata hay huunde. Fii honɗum sa jombiri ŋari kin, au fur et à mesure no wonɗon wondirde non tun hannde kadi. Hari mo jombata mo, hari ko 18 ans, 20 ans, 25 ans. Si o aroyi 30 ans, 35 ans, change ka changeata. Haray matériel ji ɗin, haray ɗum honno pièce ji ɗi wonɗi e makko ɗin, ɗi fuɗɗike biimude seeɗa, fuɗɗike lannude. A fuɗɗoto gisan añugol mo. Woɓɓe kadi no jombira honɗum li nasabiha, sabu dambe makko ɗen. Ɓay mawɓe ɓen hino laami, ma hiɓe mari jawdi, ma fewndo kamɓe woni ka pouvoir, sa jombi ɓen ɗon jooni haray gooto wata memude e nder Lagine. Ɗum ɗon kadi memataake, parce que laamu ngun ko ngu neeɓi o, ko ngu neeɓi ñande goo, ngu iway. Fewndo jooni wonnooɓe esiraaɓe kamɓe e Dadis, fewndo sago maɓɓe nayi ɗum wowle few. Nayi gooto anndi fewndo kamɓe hari wonno ko ɓe esiraaɓe. Fiyon ɗum lannino. Li kulli shay'in iza ma tamma ko nuqsanu. Huunde fof si yehi haa timmi tun, hannde kadi ko yo ɗuyto. On debbo ɗon kadi o memataake. Goɗɗo kan no jombire toon li maliha, sabu jawdi ndin. Way hino jombe. Tawa debbo on jooni jawdi no woodi moƴƴa moƴƴa. Jomba mo fii an kadi ya mettu nebbun kun seeɗa. Ɗum kay na mbi hino harmi. Yo jomba metta nebbun kun. Allah walla ma ɗum hara nebbun kun lannaari. Parce que ñande nebbun kun lanni o haray giggol ngol lanni. etiɗa wo ko etiɗa, on seeda e few ma haɓon few. Himo annduno ko ya yiɗamo, ko amo annduno ko jokkirɗamo ko sabu jawdi ni. Jooni si jawdi ni lanni hannde kadi, kono geroto ko ɓe seedo. Woni tati. Naya ɓum ɗum ko li diiniha. Ah, ko ɗo woni point mo wonnoɗen ɗaɓɓude ko sabu diina makko kan. Diina kan no ñande be ñande ka wonta e kesum. Andi diina kan e imanu on ko hunde wotere, wawata wonde stable, daro nokku ngodu. No e wano wa bourse on e ƴeway. Ñande weeti o tawa devise on ƴewi seeɗa. Al imanu yazidu wa yanqus. Himo ɓeydo, himo ɗuyto. Yazidu bit ta'a wa yanqusu bil ma'siya. Himo ɓeydora sabu ɗoftaare Allah, himo ɗuytora kadi sabu geddi. Sa yeddi Allah tun, andu iman ma on siti a yani ley. Sa yetti Allah, a rewi mo, andu iman ma on kadi o ƴawi dow hannde kadi. Ko ɗon gerdata ɗon hannde. Jon non o sonnaajo wi'aaɗo ɗo, ko hombo andirta o ɗo? Ko na ngari kin, na dambe ɗen, na jawdi ndin, hina hay e hunde e ɗiɗo piiji nayi. Al mar'a saliha hiya allati iza nazarta ilayha asarratka. Sonnaajo moƴƴo ka nder galle, wi'aaɗo on kanko woni dakam, no ɓuri ɗum ɗo fop, ko si moodi ma ko ɓanti ndaari mo ni tun, ndaari ɗi kungi tun ɗo seeɗa ɗo tun, haray debbo o jangi andi ko honɗum moodi mum faala. Hara kay no moodi makko ndaari susi ko wonno ka nder ɓernde ga fop, hara fof dégagé ki hannde kadi. Sabu na si debbo o muusi ɗon taw, nden moosande ɗon taw, sikkay ko huuru laydi muusi yeeso makko. Moodi makko kam moori ɗo o wari hannde kadi, "Ah, alhamdulillah ko kilaŋoɗo." On ɗo woni numéro 1 taw, hara no moodi makko ndaari. Hara na waɗi tina, ko honno waɗi? No, hara na sifa ɓen no. Ndaari mo ɗum, ko honno ndaari talam? Hi? Ka ko honno waɗi? No, na on sonnaajo ɗo woni ko ɗaɓɓa. Hara no gite ɗe ndaariri mo. Si o anndi taw moodi makko hewti ka artata taw hara himo préparé taw moƴƴa. Kon, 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 kon ɓe hewti. Bontoro no sono ɓe no ndaareede. Hannde ɓe reta ɗi. Ka ko biso waɗi ɗum, ka ko tram, ka ko grève woto, ka ko embouteillage. Hara ɗum ɗo no maapini mo. Na we ƴeeɗo waalo hira tigi tigi, ho, hi, ho, moodi mum hewtiti, hewtita, tefa, annda. Hay so ukkoniri toon e bandi, kanko o waalike, o ɗaanike. Déjà woɓɓe ko yiggita he saabi on ka baafal. Si gorko hewti ko luubo baafal ngal ɗon taw haa taw, kala hango wata naatirde. Na ɓe wiya ɗo ɗi. Ko hara himo jooɗi ni, o maapinoke, soodino ɓe himo téléphone, mo téléphone ɗo. En ma on niɓɓi hannde kori yan. Kono on na goɗɗum waɗi na problème hi, a miɗo habbi on ɗo, hirtoɗen. Woɓɓe a hewtay ko ñaamata a heɓata taw. Na ɓen ɗo. Woɓɓe kadi a hewtay on ko ñaamete no woni, ndaaroy ka cuisine ɗo. Ina ɓen ɗon kadi wiyaɓe hannde kadi. Woɓɓe kadi hini ko ñaamete no woni, a liɓuno dépense. Na ɓen ɗon de, ko ɗi haalaaji mettuɗi. Gorko on tawa ko honno. Woɓɓe kadi si arti, andi sitta ɓeeɗo tata kadi. Woɓɓe si arti suusata hay lanndagol si tawi ko ñaamete no woni. Honno, hewtugol ɗum hannde kay ko ndaarugol si tawi heɓike ka nooru liiƴe, yani jo waalo, panko bude ka, lanndotako hay ñaamete. Na ɓe sonnaaɓe ɗo woni ko wi'a. Ko haray mo habbi moodi makko, mo woni prêt. Tigi tigi on satisfait gol moodi makko, itta kala souci ko woni ka hoore makko, ko moodi makko e ko feƴƴi e nder ñallal ngal. Ko oɗo Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam commandi, ko oɗo ɓeyni debbo moƴƴo. Ɗiɗi on e sifaaji makko, "Wa iza amartaha ata'atka." Sa yamiri mo goɗɗum kadi yo waɗane kadi o ɗoftoto. Men nani, men jaɓi. Men nani, men jaɓi. Ko honɗum faalɗon? Ko ɗum ɗo. Ko honɗum woni wela e ma? Ko ɗum ɗo. Ko honɗum metta e ma? Ko ɗum ɗo. Ko oɗo woni sonnaajo ɗam. Sa heɓi non oɗo, sifa tammo on, sa wirnike kadi, bi maana joni hara a ala ton, biyenji ma ɗin, ɓiɓɓe ma ɓen, suudu ma ndu, conci ma ɗin, reedu ma ndu, ɗum ɗo fop o occupa e mum moƴƴa, hara sa arti kono faaliraɗa non. A tawa suudu no laaɓi, conci ɗin hino paasa, hara na ya hewtu tigi tigi on ɓanna ñaamugol, hara kuntum pampers no jooɗi ka hoore taabal ɗo. Hara ko ya waɗirni liɓiraako ni jooɗa. Ara jooɗagol ɗo tawa kuyel goo hino jooɗa hoore kuyel ma fourchette ka jullere. Na sifa ɗum ɗon. Maara sa immike watta, no faala wattagol o pantalon ɗo, hara ɗum no furwasi, ta senndindirta pantalon on e kufune on. Ka kufuneeji ɗin e ka kaftaneeji ɗin wonta ɗon fof no puufindira nokku ngo to lince laaɓuɗe e tuunuɗe fof no waɗa e panier wi gooti. Na ɗum ɗo. Kala kun immaniɗa hara ɗaɓɓiday ko leer gooto si yiida. Na ɗum ɗo. Ko foti hara hay so tawi ko niwre, hara sa naɓi ni junngo ngon ko armoire, hiɗa anndi ɗo ko kufune on woni ɗo. Ɗo ko kaftane on woni ɗo. Ɗo ko pantalon on woni ɗo. Ko chemise ji ɗi woni ɗo. Ko pull ji ɗi woni ɗo. Ɗo ko tissu ji ɗi woni ɗo. Ɗo ko jean ji ɗi woni ɗo. Ah, ɗum ɗo wallinay ɓernde gorko on ka nder suudu. Oɗo wiyete noon sakina, ɗo haray woni deeƴuɗo. Kono si Allah wallima ha woni contraire ɗum ɗo, haray woni hannde kadi honɗum? Buruuda. Nden ñande ko ɗon ɓuuɓay ɗo ko hannde kadi. Ko sonja tu wonda ka nder suudu ton. Ko o sonnaajo ɗo noon Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam inni on ɗaɓɓu. Ɓe inni on jumbu. Ɓe otori tazawwadu, ko no tazawwaju. Wo jombe, jombe, jombe. O ɓen sonnaaɓe jiidoto, ɓe jiido ɗon. Ko on ton non woni erreur on, deuxième point on. Enen sukaaɓe ɓen ko inneten hannde, mi alaa jommude fewndo parce que miɗo janngude. Maa ɗum mi alaa jommude fewndo parce que mi maraa moyen. Maa mi alaa jommude fewndo goreeɓe am ɓen jommbaali. Ko ɓay on anndaa nafa jommugol on. Naa ɗum a jommbaali no hara ko 10 ans jogiɗaa. On yaarde e balɗe ɗo ɓe yaltini émission Amérique Chicago. Mi anndaa si ko Chicago, si ko Philadelphie. À partir de 8 ans jooni goɗɗo no waawi jommude toon. 8 ans. Mineeɓe ɓe jomminira few, ɗum na problème hannde kadi ɗon. Woɓɓe no littude fii yo laato, woɓɓe no littude fii wata laato. On faami? Jooni noon, so a anndi ko honɗum innugol ɗon jooni, ko ɓay mi maraa mbuuɗi, ko erreur. Mi yetton fii on ɗum. Onon ɗo fop, hay gooto e meɗen anndaa si heɓay mbuuɗi. Aɗa anndi? Jooni noon, ko honɗum innata a jombi o tuma heɓoyɗaa mbuuɗi? Ɗa anndi sa heɓay mbuuɗi? Allah inni, "Wa fi samaa'i rizqukum wa ma tu'adun." Arsike mon on ko dow woni, gay kala kon ko fodaɗon. Ko Allah anndi sa heɓay mbuuɗi e sa heɓataa mbuuɗi. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, ɓay en ɗo fof ko ɓen julɓe, fewndo ɓe jombi, hari ko honɗum ɓe mari? Hay huunde ko ɓe joginoo alaa. À l'âge de 25 ans ɓe jombiri. On ɗo fof ɓurɓe ɗuuɗde e mooɗon ɓen ɗo jooni ɓurni 25 ans. Ko honɗum waɗi jombo? Innugol jooni mi accee haa mi heɓa jawdi, mi heɓa jawdi. Ɗa anndi sa heɓay jawdi? Ɗa anndi sa wuuray haa heɓa jawdi? A duwaaka waɗande Allah condition ko bee mi waɗa ɗum ɗo, si waɗa ɗum ɗo. Allah yiɗaa ɗum. Ko ya hoolor Allah. Jomba. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, wo yimɓe tato no ton, Allah ƴetti garantie fawtagol ɓe. Kala sagata, suka jombirɗo, hara ko jombiri, ko fii yo reenu hoore makko, fii wata o waɗu ko boni. Allah waɗay barke e dewgal ngal. Okkora ɓe no ɓe wuurira, okkora ɓe kadi no ɓe maayira kadi. Ko Allah waɗa barke e dewgal ngal. Tatooɓe ɓen no tawa e maɓɓe on jombirɗo en. Ah, na fi on ɗon faalno jommude, kono mi faalaaka waɗde kadi ko boni. Jooni noon, ko honɗum waɗi solution an on fof? Mi faala jommude. Mi jombiray fii wata mi waɗu ko boni. Mi faalaaka yeebaade. Fii honɗum sagata mawnuɗo e nder dewal Allah? Ɗon anndi hadiis on. Njeeɗɗooɓe waɗoyteeɓe ka leydi ɗowdi Arsh. La 10e personne ko sagata mawnuɗo e nder dewal. Wa shabbun nasha'a fi ibadatillah. Ko honno no waawata mawnire fewndo hino téléphone ji ɗin, hino internet, hino yaasi on? Enen wuuduɓe ka yaasi gaa ɓen. C'est impossible. A waɗay ko boni. Ko suwa waɗa ko boni kon direct ma indirect. Jooni noon fii ya fota faggito ɗon bakkaatu. Allah no newinan maɗa. Yo jomba. L'islam on no newin ɗo avec 1000 euros a jombay ɗo. Har na innugol ko waɗugol mariage wi pompe to. Jomba wonda e sonnaajo ma. Himo janngude, hiɗa janngude. L'islam on kan no jaɓi ko hulinta woɓɓe ko yoni innugol jommugol. Mi faalaaka jommugol fewndo, mi heɓa ɓiɓɓe fewndo, responsabilité on. Non. No waawi jombude hannde kadi, jomba won non ɗon hannde kadi, ko defal ɗo o heɓoto. L'islam on no jaɓi jooni retardugol ngol jooni. Waɗugol distance hakkunde ɓiɓɓe ɓen, l'islam on no jaɓi ɗum. Hara jooni hitaande, duuɓi 2, duuɓi 3, no faamondirɗo o, ko blokugol jiiɗi, ko ɗum ɗo woni ko harmi. Mais ɗum ɗon hino ɓuri ko goɗɗo jooɗto jemma o fof tappino, naɓino message haa kolli ɗin fof gayni huɓude. Jooni a waata winndugol. Jemma on fof mo waali ka chambre makko, kuma kan no waali to heɓe winndindiran ɗum. Ko ɗum woni e feƴƴude. E fof ɗen anndi, e fof ɓen sukaaɓe. Ka, na ɗum woni e feƴƴude. Wiye ii. On nun nay ko ii. A warsi. Nafata hay e huunde. Message on ɗon, ko ɗum ari, la yusmin wala yughni. Wallahi nafata hay huunde. Ko ya waala ɗon haa walla gogo on taw a révisari, a janngari Qur'an, a immaaki na fuɗa, weeta bimbi kay, weetora subaka o. Parce que jemma fof a ɗaanaaki. Immoɗa yaha ka lekko ka hiɗa soƴƴi o tun hannde kadi. Kono ɗum jiwgu nafma ɗon. Kuma kadi yara de l'autre côté to, la même chose. Ar yo fendere, a mi faasari no mari mattu gooto. Mattu no faamodira jemma o fof ko message naɓa. Wallahi a faamata. Jemma o fof a naɓi message, je t'aime, je t'aime, je t'aime. Ɗum no waawa traité ɗo honno formule ji ɗin kama math physique chimie. Ɗum won solution a taadi few. Ma ɗum ñande ɓe yiɗa waɗi rendez-vous ji, fotten ɗo, fotten ɗo, fotten ɗo. Ɗin rendez-vous ji ɗi watta. Imagine noon kun jiwun ko windana en a sayno ka nder suudu ma ko woni. Haray hannde kay lanni quoi, tranquille. Ɗin tanji ɗi perdina en ɗa yahugol waɗo rendez-vous ji to. Jooɗo 1 heure de temps, 2 heures de temps waɗugol honno SMS o noddindirana ɗo jooni. Ino ko ɓeyngu ma wali takko ma. Ko ɗum ɗon haan ɗon waɗde. Ko Allah ƴettata garantie fii mon. Dixième o ka tentini enen wuuruɓe Europe ɗo ɓe. Wanni mi nanno goɗɗo no inna, men waaji haa men inni, a arsike on fof ko e juuɗe Allah, goɗɗo annda arsike on. Inni heesi na Europe ɗo. Ɗo ɓe anndi ko CPAS ma chômage. Iɗa anndi ko jel CPAS yoɓay ma. Iɗa anndi kay ko jel chômage o kadi jonnay ma. Si ko a wonɗo e golle kay, iɗa anndi ko jel heɓata fendi ma. Woɗo mo ɓe no anndi arsike mo Moussa. Min ñaawo mo ɓe no anndi jooni o. Nde feƴƴi wona fewndo ɗo. Ɗo kadi, an e goɗɗo so jommindiri, hewti fewndo ɗo. Ka tawata responsabilité on wa'a wona ka meɗen. Tawata si weeti bimbi jooni, ko be holta, ko be dépense liɓe, be ɗum ɗo e ɗum ɗo e ɗum ɗo. Fof no anndiri ngurndanji ɗin. Alaa ɗo tan innugol bon jooni hannde hewti ko be soodo en conci julde ma waɗen ɗum ɗo. Fof hino annda ɗo jooni. Himo anndi état ma, hiɗa anndi état makko. No woodi jiwɓe ɗo faalaaɓe jombeede, no woodi kadi sukaaɓe faalaaɓe jombude. Haɗi ɓe jombindira ɗon ɓe wonda nokku gootu. Mo be maɓɓe haray woni tranquille. Jiwo on winnanta goɗɗo, gorko on kadi winnanta goɗɗo. Bakkatuuji ko mooɓayno ɗon pendant toute la nuit, ɗin ɗon fof hannde kadi Allah yaafike on ɗi. Fii honɗum, sa ñaami ɗo jooni haa a haari tew. Sa yalti ga yaasi ɗo a tawi ɓe joɗɗino maaro e tew e lacciri e kosam, a ñaamay? Ñaamata, parce que hiɗa haari, ko reedu o to jogiɗa. Kono sa yalti ɗo jooni hiɗa weela, ko hay ɓe addi ɗo jaabere, a memay ɗum haa a senndindirta si ko jaabere e si tawi ko tew hannde ka. Ko ɗum watta ɗum non fof, ko on tigi weela kon. He, haa ɓe mbiya to huunde wotere, en ɗo fof ko en sukaaɓe tisa. No woodi piiji honno selilji ka nder ɓanndu, si yehi haa ɗi gayni fontagol net, a tawa solution goo alaa haray tigi tigi on sina be ɗum ɗo. Ko fii honɗum si Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam inni, "Ya ma'ashara shabab," ɓe noddi ɗon, kono yo dental sukaaɓe. No wayi wa sa inɗo jooni ko hayo boobooru anndu yewtiraama hara ko yewtere nin, "Ya ma'ashara shabab," kono yo dental sukaaɓe, "Man istata'a minkumul ba'ata falyatazawwaj." Kala e mo jogiiɗo moyen yo jommu. On ɗo fof ɗo mari moyen. On ɗo fof kala jommanaaɗo, inchallah, ineede fendani haray men inni tigi ɗon teddungal mon jibinanaama fof hannde kadi. Fii ko ñaametee kon Europe ɗo, alhamdulillah, Allah no neemini en fii ɗum ɗon ɗo. Ka ɗo? Haa woni problème. Mi faale on ittu ka hoore mon jooni ko haa mi geyna ɗum ɗo, maa mi geyna ɗum ɗo. Non. On tigi yo fuɗɗo gérugol famille dès le début ka fuɗɗoode. Deuxième point ko hikki ɗon kon, wata gooto e mon jaɓu accugol alyatima. Ɗo anndi ko woni accugol alyatima? Wona haa 30 ans, 35 ans, 40 ans jombaani. Nde ɗa heɓoya 50 ans, ɓikkun maa ko no mari 10 ans, maa ko jogii 15 ans. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki wo ngurndan mofte maɓɓe ɗen ko bayna 60 wa 40, ko 60 haa 70. No fanɗi feƴƴoyayɓe ɗon. Sa heɓoyi 60, ɓikkun maa ko no mari 20 ans, hikun fuɗɗaade non immagol. Maaya hara ko hay huunde kun nafaari ma. À l'âge de 25 ans, sa jombi ɗo, nde ɗa heɓoya 35 ans, dikkuru ma mo mari 10 ans. Nde ɗa naadoya 40 ans, a tawa o ƴetti responsabilité makko hannde kadi. Hay accituɗa hannde kadi, o soutenete hannde kadi. Ta goɗɗo accu alyatima ɓaawo mum. Yimɓe ɓen ko ɗum woni alaa faamude. A yiidoto ɗo ɓikkun hannde kadi kun sonjo e ngurndan ma, maaya kun ɓurta sonjaade hannde kadi. Tan on feƴƴino ɗo de goɗɗo ina ƴetta jooni famille o rondito ɗum ɗo fof. Non. Mo bee yo ƴettu fewndo ɗo. Deuxième on kadi, so tawi a jombi law, a ñaamay nafa ɓiɓɓe ma ɓen ko adii e mayde. Adii e mayde. Nelaaɗo sallam, l'âge de 25 ans woni ko jombiri. Ɗum hari ko suka non. So ndaari kadi goɗɗo jannde normal, période on net. 25 ans hara o gayni janngude few, hara ko cycle normal on few. O waɗi stage ji makko ɗin, o fuɗɗike gollude, so tawi hara leydi ndin ko avance on ɗi moƴƴa. So en ƴetti jooni wano ka meɗen sixième, wonno primaire ko 6 ans. Ƴetten collège ko 4 ans, woni 10 ans. Ƴetten lycée ko 3 ans, ko 11e, 12e e terminale. Ɗo woni honno jelu? 13 ans. Ƴetta 4 ans université, woni jelu? 17 ans. Sa gayni ɗum ɗon jooni waɗa stage ma on ɗon jooni duuɓi 2, ma so tawi ko waɗoyayɗo feƴƴo yeeso toon doctorat, 4 ans, ma 5 ans, ma 6 ans. 25 ans haray fof lanni. Hay so tawi ko médecine waɗoyonɗa. Si tawi noon normalement hannde kay sa gayni ɗum noon directement laamu ngu, so tawi ko laamu feewngu hiɗa dowa gollude. Ka fuɗɗiɗa ɗo hannde kadi ko ya jombu hannde kadi. L'âge de 25 ans arti ka Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam jombirno to. Goɗɗo ina bon jooni si mi gayni janngugol, miɗo dowa gollugol kay hitaande, duuɓi 2 kadi haa mi économise. A wata économise de. A économise wo si tawi ɗa mari famille, ɗa mari responsabilité e hoore ma. Mawɓe meɗen ɓen hari ko honno, yo Allah yaafo faatiiɓe ɓen fof. Seede kamɓe hiɓe waɗano barki. Si hewtino ka ɓiɗɗo maɓɓe on jomba, ko honɗum ɓe waɗanta? Ɓe jonnude mo ngesa mban haa ɓe gayna, ɓe jenna mo suntuure nden hannde kadi, suudu huɗo o lappa ɗon hannde kadi. Ɓe jonnima ka wuura hannde kadi, a wakkiloto neɗɗo. Si ɗa anndi jiwun no jooɗi ɓaawo ma, ko yiɗuɗa, yiɗu ma, ko landoto ma addu dépense, a wakkiloyto ka a wakkilotaako? A wakkiloyto. Mais sa mara responsabilité, sa ɓorniki awa, sa ñaami awa, sa hewtino hewtirɗa o, hay huunde a haajaaka, a wakkilotaako. A wakkilotaako haray. Mais taw innu jooni ko haa mi hewtoyi ɗo, mi hewtoyi ɗo, ko retard no. Nelaaɗo sallam, si o yi noon ɓe inni jooni, kala e mon marɗo feere yo jombo, ko so tawi ɗa waawi wondugol e ɓeyngu ma. Na de moyen financier on non. Ko so tawi ɗa mari ngorgu yiidugol e ɓeyngu ma. Ko ɗum ɓe faandi ɗon. Enen noon ka wonde ɗo innugol fii financement on, enen ɗon alhamdulillah, Allah wallitike telen ɗon. CPAS no woodi, chômage no woodi. On ɗo fof kay ko wonɓe e janngude kadi, goɗɗo janngude o haray ɓe soutenir mo kadi. Alhamdulillah. Troisième on kadi haray a itti dongi moolanaangi kadi hoore mawɓe ma ɓen. Goɗɗo haani yurmingol mawɓe makko ɓen. Hara na yo ɓe fawtuma jongande ma ka wonɗa ka nder reedu. Ɓe fawtuma haa duuɓi 30 kadi. Fuɗɗoɗa ɓe innde kadi, non mi wata jommude fewndo, mi jombata fewndo. Non, ko ya jommu ka wonɗa paykun. Mus'ab bun Umayr, fewndo woni ambassadeur iwgol Nelaaɗo sallam, premier ambassadeur dans l'islam, ko iwata Makka ɓe naɓa Madina. Il avait 14 ans. Onon fewndo jooni, si min on ɗo jooni yahu mission Lagine jooni, tigi to ndaaroygol ko ɗum fewndi fewndo ni. He, mi alaa yaha toon no fellude. Oɗa non o iwi leydi e leydi, kanko tun o yehi. O hewtoyi kadi, o resisoyi kadi e mission makko on kadi. Ko ɗum woni shababu, sukaaɓe ɓen, ko ɗum Allah si mooɓindiri ɓen ɗo ene shabab. Annabi Ibrahima fewndo wanno ko o wanno kon, hari ko o suka. Annabi Muusa fewndo o bantino, ndaare banta o to tun wara goɗɗo to tigi tigi jon. Na suka wonno non, on saa'i hari ko o suka. Annabi Ibrahima kay dari soppi sanamuuji ɗi, o inni, "Teyi ko min kadi waɗi kay." On no kay ko wonno kadi ko suka. Sayyidina Umaru, ñande o yaltayno Makka, o yaha Madina, o inni, "Bon, kala faalaɗo yo ɓeyngu mum heyno ɗum, ma nene mum perdu ɓiɗɗo mum, yo tawan ka ɓaawo ɗo." On kadi ko suka wonno. Sayyidina Ali ibn Abi Talib, ñande o warno Amr ibn al-Wudd, on kadi ko suka wonno kadi. Ɓeɗo fof ko sukaaɓe, shabab. Ko ɗum Nabi sallam maaki wo ko sukaaɓe ɓen tambitiila, ko mawɓe ɓen wonno ko sonjila. Jooni noon fewndo an kay ka wonɗa suka ɗo, ko Allah yiɗu ma kon ka wonɗa suka ɗo. Au fur et à mesure wonɗa nawi ko noon ɗuytorta. Fewndo ko a capable daro naafa jemma fof, hara a ronkaari. Lappa ɗo sujuudu waɗa jooni, hara hisbe goɗɗo waawi waɗde ɗum darnde. Hara hay huunde dérangeaari ma. Sa accii ɗo noon haa fuɗɗike a waɗaari fewndo ɗo ɗum ɗo haa hewto e nokkeeli goto a waawata waɗde. Jombugol ngol ko fewndo ɗo on tigi jombata. Na en waɗu ɗi ideeji feƴƴuɗi. Mawɓe men ɓen ko ɓe wonduno e sawaba on telen on baŋŋe ɗon. Ɓe jombanay on tigi law ko responsabilité. Dernier haqqe ko woni hoore neene e baaba telen ɓiɗɗo makko on ko ñande ɓe jombani mo ma ɓe jombi mo. Ɓe jombani mo ma ɓe ɗaɓɓi ko jomba mo, so tawi ko jiwo. Ñande ɗum ɗo waɗi o haray haqqeeji ɗin lanni hakkundeeji moɗon. Jooni noon mawɓe ɓen haray hiɓe faala kamɓe kay sago maɓɓe nde Allah no ƴettita ɓe nde ɓe maaya o, hara ɓe acca ɓiɓɓe maɓɓe fof jombaama, ɓiɓɓe maɓɓe fof jombi hannde kadi. Seede kadi si goɗɗo jombi haray o woni moko ba. Ñande jombuɗa o hannde ka gore ma ɓen ko fijayno ko fof ɓe tappa ma ka hoore, acci haray hannde kadi koye ka. Ko moye mo suusi taw Abdullah tappa e fewndo Qurayshi. Parce que wona escalier gooto wonno hannde kadi. Si yehi ɗon kadi feƴƴa ɗon seeɗa, na o heɓa, na o heɓa, a ko gore jang heɓa. Ta kono min kadi. Ayi, ko ɗum wata ɗum fof, satta fewndo ɗo. Ɗum woni ɗo jiwɓe, hara ɓe lanndotako fii ɗum a wi, financement wi, ko nan toon no waɗe dépense ɗo. Menen Liège, meɗen jogi toon salle goto no inne ko Maison Blanche non. Mi annda si ko 2000 euros, si ko 4000 euros, ko ɗum ƴettugol salle on toon. Ɗum ko goɗɗum ngol. Ɗum ko funsugol non jawdi. Minen sa tawi min ka jaamiuɗa, inchallahu, e nder 30 minutes, haray min gayni sallimaade dewgal ngal. Salla ƴeew min watta mo e sookeejo ma min na hewtitoye. Allah ɗum barki e maggal. Lanni hannde kadi. Sayyidina Aliya. Sayyidina Aliya e neene Fatima. Si yimɓe moƴƴe ko haa hewtotoo ɓee ɗo. Ɓee ko sukaaɓe ɗiɗo wonnoo ko jombindirnoo kadi. Kono ko honɗum ɓe teŋiranoo? Ko ɓuri fannude, woɓɓe ni ko dirɗo on, c'est-à-dire ko watta protection ka gereeji, woɓɓe ni ko ɗum o teŋiranoo. Woɓɓe no inni wo ko waanaare makko nde waɗayno nde si jaangol waɗi. Woɓɓe no inni wo ko baagu hun kun, kun o joginoo kun. Ko ɗum ɗo o teŋirnoo neene Fatima. Annda noon neene Fatima ko ɓiɗɗo hombo ɓurɗo moƴƴude e tageefo ngo Muhammad bun Abdullah, sallallahu alayhi wa sallam. Ko on teŋiraa ɗum ɗo. Kono ndaari ɓay Allah waɗi barke e dewgal ngal. Résultat on ko honɗum yaltunoo toon? Ko yaltini ko a Hasanun wa Husaynun. Ka, ko ɓe ɓiɓɓe ɗo adii yaltugol toon. Barki waɗi e mum. On fof mo ɓe mo yo miijito. Ɗi mariage, ko ɓe mariage pompé, mi anndaa si ko pompé, si ko bombé ɗo. Waɗete inni financé toon ha maximum ndaareɗe ko 1 mois, maximum 3 mois. Haray dewgal ngal fuɗɗike waɗde ni. Ɗo anndi ko fii honɗum? Ñalaande ma ɓurnde fotude nden ko ñande jombuɗa. Ko meilleur jour on noon dans ta vie, ɓurɗo moƴƴude o ñande jombuɗa, inna hannde kadi a woni responsable, nde ñande ko ñalaande fotunde. Jooni noon sukaaɓe ko honɗum waɗata inna, "Ah, ɓay ko ñande wootere tun, hannde Allah accu mi yedda ma." Ko ɗum woni maana o, nden ñande ko invitugol orchestre, ɓorno piiji, mooɓondire ɗon, gordo gardanne, Allah yedde. Jooni ko honɗum rewɓe watta sino yaade ka saalji ton, ko honɗum? A yiyay ɓe jogii ɗo sakuru taw hara ko fanni o, ko fanni complet tati no nder ton. Si ɓe yehi ɓe amiri oɗo, ɓe tiiɗodi e photo oɗo seeɗa, ɓe yaha ka koyen hunda, ɓe ɓorto, ɓe itta on ɗon, ɓe ɓorno goɗɗo goo kadi. Ko ɗum wiyetee riya. Ko waɗirgol yiingo non. Allah no harmini sifa ɗin piiji. Ɗum waɗataake few. Ko eksitugol woɓɓe goo ɓe jogaaki ɓen. Ɓen ɓe naatoyay ka dambugal ka Qaaruuna en to. Tawete ɓe Allah huɗi ɓen. Ɗum ɗon hino harmino, wattaake e nder Lislaamu few. On faamde ɗum non? Deuxième on kadi non, si tawi jooni a wakkilike, a waɗi ɗum ɗo fewndo ɗo, haray a tawaama ka mokobaaɓe. Tawtaama ton hannde kadi. Ko ɗum ɗo woni respect teddungal maa ngal kadi, wonande kadi yeeso honno yimɓe maa ɓen fof hannde kadi. Eyi, ɗum noon si a waɗi ɗum ɗon, holli haray hannde kadi a wii e paykoy koy, a woni e mokobaaɓe ɓen kadi. Hay teddungal ngal ɓeydanike ma hannde kadi, c'est dit haray hannde kadi a woni dow ga, yiwɗo ma wayno, "Oɗo tigi toon ko o woni moodibbo kaarijo on hannde kadi. Ko ɓiɗɗo makko woni, ko ɗum ɗo e ɗum ɗo, ko ɗum ɗo e ɗum ɗo, ko ɗum ɗo e ɗum ɗo." Mais jooɗagol retarda ɗo inna ko fii ɗum ɗo, fii ɗum ɗo. Hiɗa habbi huunde nde a anndaa nde arata. A anndaa nde arata. A fe on ɗo mi jombata, de ɓayi moyen on ɗuuɗa. Hiɗa anndi ko nde tuma moyen arata. Ɗum na juuɗe ma woni non. Ko Allah arsikay kala mo faa. Sa calculi ñande ɓe si weeti, a ñaamay, a yaray, a foofay, a ɗaanoto, piiji ɗin fof hino waɗde. Kono si tawi jooni a inni ko haa honde tuma ɗum ɗo waɗoya hannde kadi, ɗum ko erreur non. Ko wonti jombu law, yiido law kadi, ñaama ɓiɓɓe fonno nafoore ɓiɓɓe muɗum ɓen kadi, fewndo ka o waawi ɗon ka, ka woni keccun ɗon kadi. Hara jooni ayo ɗon ɓe innoyay, "Rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira." Hara na ɓe no, "Rabbi irhamhuma kama rabbayani," ko fewndo maayiɗa to. Hara na yo duwon ko du'a ko sa maayi ɓe waɗanno ma du'a. Ko ɓe du'ano ma ka wuurɗa ɗon, ñaama nafa maɓɓe on non kay, sa maayi kay ɓe watta ɗon kadi du'a on kadi. Ko ɗum woni importance jombugol ngol. A yiyay ɗo buy wano génération ji amen hannde kadi, hara fay koy même pas 10 ans hannde kadi. Ko retard mo wonnaanno. Si goɗɗo no yewti goɗɗum, ko tawata sa feggike ɗo, ɓe ne sa ari jooni a heɓi ɗo erreur hun ɗo jooni, ko a yeeto goɗɗo na yo rewru ɗon. Resgol ngol law, ko ɗum woni très important, ko ɗum Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam woni ko yamiri, ko ɗum ɓe inni kadi yo waɗe kadi. Sa waɗi ɗum ɗon, ɓe noon si tawi no yehi haa hannde kay tawi a mara qudra on, fa alayhi bis sawm, wo ko yo hooru. Hoorugol ngol hannde kadi, parce que goɗɗum harayno ka hoore ga. No woodi sukaaɓe buy fewndo ɗo, hara ɓe jogii problème, hara ɓe jombaari. Ɓe faalaaka waɗde ko boni hannde kadi, yaha noon haa hannde kay ndiyan nan ɗuuɗa ka ɓanndu hannde kadi. Si ɗuuɗii toon hannde kay sabu muuɗum, provokante hannde kay nawnaare. Nawnaare jonnay muusu koppi. Hara o waata heltude. E buyde no juula ɗo waata ñoƴƴude koppi. Si imaamu juutini gokku ni ɗo, hara fuɗɗike ɗumannaade. Fii honɗum ɗan ɗuuɗii ka ɓanndu ɗan dégageaki few. Ɗum ɗon ko go'o. Ɗiɗaɓun ɗum kay si yehi haa nanngoyay kadi ƴi'e ɗen kadi. On ti heɓa problème. Hara hannde kadi hay si tawi yahoyi haa on ti jomboyi, hara hannde kadi waawata iwgol. Parce que naatino ka nder ƴi'e. Ɗiɗaɓun ɗum kadi ko on ti heɓata kadi ni jooni fayeleeji, tuuyooji buy kadi, envie ji ronka heɓugol. Si ndiyan ɗan dévié tun ko fanɗi o, ko fanɗi, haray no yaarude ka reen ley. Si yehi ton hannde kadi wonti nawnaare. Hay opéra hannde kadi on ti waata ndeggugol. Kono ɗum watta ɗum ɗon fop, ko enti ni min mi jombata kon, parce que fewndo ɗum mara moyen. Moyen na juuɗe ma woni. On faami ɗum? Ɗiɗaɓun ɗum feyni fa alayhi bis sawm, ko fii honno yo on ti hoor. Parce que sa hoori jooni, haray ɓanndu ndun ndu lo'i hannde kadi. A waata miijaade sifa ɗin piiji, ko ɗum tawata inna hannde kadi ya hooru. Fii yo ɗuytane hannde kadi, sahu ko woni ko ton kon. Jooni noon hino woodi no on ti jombira, moyen ji hino woodi. Ko pourquoi pas hatta on ti jomba? Sugata jooni si ɗa faala reenaade, hiwa hoore ma, hiwa diina ma kan, ko ya jombu wonda e sonnaajo ma, ko ɗum woni teddungal ngal. So ndaari nokkeeli buy ton mawɓe men ɓen hari, tellement que ko ɓe annduno ɗum ko importance, kamɓe hari ɓe wadda imaamuujo goy mo jomba, parce que haray ɗuma no ton seeɗa. Sonnaajo ɗo ko ara, doute hunno ton, ko ɓe woli ma waɗa ton, parce que haray ɓe anndi a wona tranquille. Ɗum gasa wonde fuɗɗa ƴetta Fatiha, sakkitoroya tabbat yada ley to kadi. Parce que haray hiɗa miijaade piiji ɗin fof haa hannde kadi. Ayi, sa yalti ɗo jooni, ɗa waawi yawde ɗo e tram ma, e métro ɗo, ma e bus wa ɗo jooni, yiya goɗɗo jooɗi yeeso, hara o ɓornaaki moƴƴa. Ndaaramo ɗon haa feƴƴo yaare ka tippotoɗaa ɗo. Hara ko ɗum watta ɗum ɗo fof, ko souci mo jogiɗaa on ka hoore, ɗa imagina tun, imagina, imagina. Surtout wonde ni a tappa e téléphone ji ɗin, tappa ko goɗɗum faalɗaa o yaltude, ɓe yaltanoya ma goɗɗum. Waɗa ni ndaara, si Oustaz Alpha rentama ɗo, inna mi ndaartunde wootere. Ko rouge o watti ka ko bleu. Watta ɗon kadi hannde kadi. Honɗum watta ɗum ɗon? Fam ko parce que a jogaaki blanc, a jogaaki noir ka suudu ma. Si tawi goɗɗum e mum no ka suudu ndun, haray hannde kadi a wattano ɗum, a ndaartano sifa ɗin piiji ɗon. Jooni noon haray mi juutini yewtere nden seeɗa, ɓay haray question ji haray hino woodi. Inchallah mi daro wano ɗo, ko baaɓe meɗen tedduɓe kadi haray hewti jooni inchallahu. Mi daro wano ɗo. فما كان من توفيق فمن الله وحده، وما كان من خطأ أو سهو أو زلل أو نسيان فمني ومن الشيطان، والله ورسوله منه براء. Kala ko woni sawaaba e nder muɗum, ko immorde Allah subhanahu wa ta'ala. Kala ko woni faljere e nder muɗum, haray miɗo yaafini jentiiɓe lan ɗo e jontire ɓen aduna Allah on fof, haray inchallahu, haray ko immorde amin wonɗo wolde woni ko falji. Haray miɗo mooli Allah kadi, nde mi anndintinta on goɗɗum, mi yejjita, ma mi yejjinkino, ma mi ronka waɗude, miɗo mooli Allah nde mi wonorta kolewal, hara ko ngal lumbiroyto yahon ka aljanna, min mi bugoy ka nder yiite jahannama. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ewa, aray, waɗini kam ko men torki Allah subhanahu wa ta'ala, o yoɓɓe joddi aljanna, o ɓeydana ɓe ganndal ngal. Enen kadi heɗitiiɓe tan sukaaɓe, en torki subhanahu wa ta'ala, en sukaaɓe jombaaɓe ɓe hakkunde men Allah subhanahu wa ta'ala, sukaaɓe sonnaajo moƴƴo no ɓe wiyetee noon ka hadis imratun salih. O sukaaɓe jombaaɓe ɓen kadi Allah subhanahu wa ta'ala ɓe barki e doole maɓɓe ɗen, o kala ɓe suuda goɗɗo ɗi barki. Aray ko watti ɗon kadi tara hiɗe werna hoɓɓe men seeniiɓe ɓen ɗo jooni, aray mawɓe men Alhaji Sanusi e Oustaz Ahmad Ba, aray ɓe ahlan wa sahlan. Wa marhaban bikum. Aray ko saɗi ko tuuti, inchallah. Aɗon aray en continue programme men, inchallah. E haray darso on ɗo man wowiri ɗon. Haray en acca oustaz en ɗo, inchallah. Ɓe dartana en darso on. Inchallah. Ɓe dartana en, ɓe ndaara ko no faamuɗen e darso on. Fii anndintingol en ko en faamaano ko moƴƴa. Ma haray ɓurten faamude ko faamuɗen ko, inchallah. Si ɗum feƴƴi on tumanti haray lancer e suwal jawab question ji, poste on tumanti poser question ji. So nder kama ko ɓe ga faala ɓe ɓeytude kadi e nder ko ɓe yewta ɗo kon, haray min kadi. Jogita inchallah. Ɗon Cheikh Ibrahima en dartande darsu. Shukran. Haray, assalamu aleykum rahmatullah. Haray mi landoto lande tati. Haray mi accana ceernoɓe ɓen. Haray e nder ko mi yewtata kon, e mi innuno toon aljanna aduna on ko piiji nayi. Karamokojo gooto inni o aljanna aduna ko piiji nayi. Ko hombo annditi gootum e majji? Heɓugol sonnaajo moƴƴo ko suudu. Go'o. Eyi. Heɓugol lanɗo moƴƴo ka leydi. C'est bien. Honno kadi? Tati? Hey. Heɓugol arsike makko on ka leydi makko. Voilà. Nayi on ko honno? Heɓugol ma haala, hara yimɓe ɓen écoutete. C'est bien. Hara sa woni yimɓe ɓen. Très bien. Ɗon on marche. E nder ko mi yewti kon kadi, mi innuno toon kadi haray Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam no maaki, wo aduna on fof ko o dakamme. Ko ɓuri moƴƴude e dakamme kon fof ko sonnaajo moƴƴo. Ko hombo woni on sonnaajo moƴƴo? Mi wolno sifaaji tati. Eyi, hombo? Eyi. Eyi, ko sonnaajo so tawa ara si o gorko on yalti e golle, tawa sonnaajo on no maapi, si tawi leere ka wo hewtude ɗon, o hewtitaali. Ɗon haray mo nodda téléphone lanndo ko honɗum waɗi, si tawi ara ko bus on o raati ma métro, ko honɗum ɗum mani. Si tawi o hewti kadi ka suudu, hara gorko on yiɗitoto tun fonda e sonnaajo on, sonnaajo on faama direct ko gorko on faala. C'est bien. E honɗum kadi? No lutti? Naam, yo kippo, naam, naam, jaɓe, naam, naam. Naam. E honɗum kadi? Non, non, jaɓe, Cheikh, jaɓe. Sonnaajo, si moodi makko yalti, o kippay suudu makko ɗum e benji makko ɗin kadi, inchallah. Benji ɗin hannde kadi. No lutti kadi gootum kadi. No moodi makko hiiri mo noon tu weltoto. Moodi makko hiiri mo ko joginoo souci o weltoto ka. A nana mo ɗum ko lanndo ina ko honɗum waɗi. Lutti gootum. Lutti gootum pet. Diina kam. Si paray, no, si mo wari haray ko jotto ɗon haray o tawata no kori. Ara surtout no ordoni, ara ndaargol jooni tawa fuɗɗo jooɗa to jooɗo e hoore fourchette. Ma ara ko hoore taabal ka ɓanna ñaama, ara ko a liɓiri pampers on kon sera to taw ka. Très bien. E nder ko mi yewtuno kon kadi, mi yewtuno min ni sonnaajo ko goɗɗo jommbirta. En ɗo fof risuɓe ɓen ko wonti jommbiri, haray ko sabu piiji nayi. Ko ɗum woni ko sonnaajo jommbirte, ko ɗum Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki. Ko woni woni ɗin piiji nayi? Fi ngari makko kin. Sabu ngari makko kin. E honɗum? Diina kan. E diina kan. Jawdi makko ndin. E jawdi makko ndin. Lutti gooto. Darnde makko kan. Dambe makko ɗin hannde kadi. E nder ɗiɗo nayi noon, ko hombo Nelaaɗo sa ini yo suɓe? Diina. Ko diina kan. Ko fii honɗum ɓe accan ɗon jawdi ndin e laamu ngun e dambe ɗen ɓeyni ko diina kan? Parce que jawdi ndin ndi lannay. Jawdi ndin ndi lannay. E dambe on kadi ɗum ɗon kadi lannay. Ɗum ɗon kadi lannay. Ngari kin. Ngari kin kadi ɗum ɗon kadi si duuɓi ɗin ko Towi haray ɗum ɗon kadi lanni. Amma diina kan? E diina kan ɗum ɗon kan lannay. Ɓeydoto ñande. Ñande be ñande ɓeydoto. Machallah. Diina kan ima no waywa honno? Waywa honno? O bourse. Ñande be a tawi erreur no ƴeewi ma hino tippi hannde kadi. Si ɗum ɗon feƴƴi kadi, mi wonno ɗo min ni, ta goɗɗo inniri jombata, fii tawata fii honno, fii honno o mara moyen. Min no woodi toon ɓe Allah o inni ɓen ɗon, Allah ƴetti garantie ɓe. Fii jombuɗo, fii taw waɗu ko boni ko. Kala jombuɗo, fii wata ko waɗu ko boni, haray Allah on ƴetti on non. Charge makko on kanko e sonnaajo on hannde kadi. Très bien. Ɗon labama. Voilà, jooni noon dernière question on. En inni jooni sonnaajo on. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ko ɗum ɗo jommbirnoo. Duuɓi jelu? 25 ans. Hari ɓe mari goɗɗum? Ko honɗum yaltunoo toon? E couple on? Hari ɓe sonnaajo maɓɓe no mari jawdi ka? No. Hari ɓe joginoo noon ka. Mi ari kay min Seydina Ali, a fewndo o jommbuno. Hari mo maruno jawdi. Kono couple on Allah wanno barke mum ka waɗano. Jooni noon ko honɗum tiirɗon leeso ɓe fuɗɗora ma an? Nden ko ko mi yewti ɗo, a jombi? Non, mi jombaali to. Yewta lan jooni, ko honɗum faamɗa e ko mi yewti ko? Hari ɗa joginoo idée goo, jooni kadi ko idée hombo jogiɗa? Mais idée am o min taw, à la base ko jombugol taw wonno idée am o avant. Avant, jooni koy? E jooni kay ɗum ɗon kadi ko jombugol kadi. Fii honɗum, ko honɗum puusuma? Parce que le plus important ko janndudugol e ɓiɓɓe ma on, ɓiɓɓe ma ɓen, e ko suudu ma e famille ma on. Merci. Alaji? An? Min hari, min kadi ko habbagol han jawdi mi heɓo han jawdi. Kono kon kin ɗon kon, min anndaa si min wuura han jawdi ndin heɓo ma, est-ce que min heɓoya jawdi ndin? Donc, voilà. Jooni, jooni, en fuɗɗo jooni rek, jooni, inchallah, jooni. Nani? Ceerno Abdoulaye. Mais ay avant quoi, la entre Ɗiɗi kala. Jombugol ma accugol jombugol. Ha jawdi heɓo. Ko ɓaawo maaki ɗo. Ɗa ɗum andi jombugol jo. Ko ɗum aya o ini ka suratu Zai, wa fi samai. Voilà. An anndaa ko nde tuma arata ka. Goɗɗo anndaa taw, anndi ɓe ni na ñande goɗɗo heɓi 120 jours ka nder teege yumma makko. Na nde ñande windete, windete ɗum ɗo a heɓay ma a heɓata. Si tawi ɗo nde ñande windanoo ma a heɓata ɓuri 1000 euros. A inni ko tuma heɓuɗa 100 000 euros. Anndi ara wonde jambata. Naam, an kay ko ɗum woni idée ma on jooni, après darsol ɗo? Non, min kadi ara ko habbagol ha mi heɓa buuɗi. Si mi jomba. Ah. Jooni noon change? Change. Ko sabu ɗum change ma? E nder ko ko mi yewti ɗo fof? Ko fii ɓiɓɓe ɓen kadi. Ɓiɓɓe ɓen ka? Hiɗa yiɗi jooni hara ɓiɓɓe ma ɓen? Hara mi wonda e maɓɓe. Hara mi foti ka? Hara ɓe nafete ado a? Ado mi maayude. A waɗay noon kadi? Ko duuɓi maɗa? Ɗo mari 22 ans. Ah, d'accord, no lutta ma ɗiɗi, hara ɓe wonda ka régulier noon. Ka. Hi, oya honno? An, yiɗitinde ma. E oɗo? An koy? Alpha. Alpha. Kono wonno idée ma on avant? E jooni? Mi mara idée. Jooni a mari idée, a faala jombugol, ka faalaaka? Lan faala. Jooni ɗo, selon ko ko mi yewti ɗo jooni, habboto haa heɓoya jawdi buy, hara âge ma on toowi. Ka jooni, si tawi tun a moodike seeɗa, a jombay. Mi habboto tuma mi heɓi wo 25 ans, si Allah jaɓi. Merci. 25 ans ka? Kono a inata ko a habboto jooni haa jawdi ngara ka? O, hari mi habbaaki ɗum. Ah, d'accord. Merci. Ko toy fala landaade, honno? Ɓiɗɗo Hajja on to, an? Ambo min. An tigi? Ko ɗum idée ma on avant e jooni? Min kadi dari ko habbagol haa mi heɓa 25 ans, mi jomba. Ah, si ɗum noon timmi 25 ans. Ah, mi feƴƴitaani. Duuɓi ɗi laaɗo jombir ɗin ka? Mi feƴƴitaani no, si Allah jaɓi. Ah, machallah. Donc jawdi ari alaa ɗo ka jombay ka? Ari alaa ɗo men. Ah, mais yetto Hajja, mi yettu ka maɓɓe ɗa seeɗa wayi. Ɓe wallitira. Ah, c'est bien ça. Voilà, mi lanndo ma ɗon deuxième question o. Nela jomboya jooni ko sonnaajo hombo jombata? Sonnaajo marɗo diina. Hay so labaaka? Ah, ça. Hara o mari diina moƴƴa, moƴƴa, o hara tigi tigi o. Donc, secondaire quoi. Diina ka woni en premier, si diina kan no ton. Ngari ki ɗum ɗon, ɓe waawi muññagol. Soɓe. Oya honno? Oya honno? Isa. No, an, an. Ah, min e, no ar, min la naɓɓude. Naɓɓude. C'est bien. Alors, donc, mi sikki, on, na fii ko mi wolno ko, no naɓɓude ka. Ah, merci. Sa heɓi toon ɗuman ɗo ka? Mi heɓi few. Ko ɗum ɗon woni honno caractère ɗumaaji ɗin, sifaaji ɗi mo faalaɗi o? Ko feewuɗo. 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 Hay so tawi hara mawɓe ɓen ko pauvre, ɓe mara hay huunde? Na fuy. Na fuy? Na fuy. A wakkiloto tun? Eyi, min gollida, min ɗiɗo amen. Hay si tawi noon o laɓaaka moƴƴa? Eyi, ngari ki ngaray après. Kaŋŋe diina kan ngari ki ngaray. Ah, merci. C'est bien. Kono, Abdoul Gadir. Oya, kanko, am. Min. Oɗo, oɗo. Min. Eyi. Eyi. Non. A faami ko mi yewti ɗo ko? Ko ɗum faamuɗaa ko mi yewti ɗo ko? Ben, faut pas habbagol trop fii jombugol. Soɓe. Est-ce que ɗa waawi jombude hara kotiraa e maaɗa jombaani? Si tawi kamɓe ɓe retaade. O, mi watta. A habbotaa ɓe jomba? Fii honɗum? Ben, oui. Si tawi noon kamɓe ɓe yii ko haa tuma ɓe heɓi jawdi si ɓe jomba, an noon hara tigi tigi on a faalaama jombude? Mi habboto to. Haa ɓe gayna jombude? Hay si ɓe waɗoyi haa 30 ans? Hi? Ben, haray ko 20 ans mi mari, ɓay ko 10 ans. Ah, d'accord. A jomba duuɓi jelu jombir sa heɓi jelu a jomba? Mi anndaa. Ah, fale anndu kam. 30 ans, 40 ans, 50 ans? O, ye. Jelu. Moins de 25 ans. Merci, moins de 25 ans. Jooni noon, sa heɓi noon 25 ans, on tawi kotiraa ma ɓe ɗumannaaki, hono gerata? Mais non, haray ɓe jomboyi déjà. Non, mi anndi, on suppose hara ɓe jomboyaali. Ay, na jooni ɓe accu an feƴƴa. O. Kono gerata? Mi anndaa. Ko Allah anndi. Ah, voilà, non, non. Kono 25 ans hara tigi tigi ma wakkiloto an kadi. C'est bien. Jooni hara inchallah mi daro wano ɗo. Mi jonni ɗo saɗa inchallah. Hara yo Allah yettu. Assalamu aleykum. Salam. Min no woodi piyen gooto gum. Assalamu aleykum. Hara piyen gooto no woodi ko mi ɓeytata ɓay haray. Ɓay haray hino woodi wonɓe e siibude ka vidéo men on ka sur Facebook. Haray ɗuma yewtere nde Oustaz en maaki ɗo nden, ko wondema debbo moƴƴo on, ko non woniri kadi debbo moƴƴo on no duwa ɗaɓɓude gorko moƴƴo kadi. Haray ko ɓay ko sukaaɓe ɓen jooɗii ɗo, yewtere nden pointi fii sonnaajo moƴƴo. Sino sonnaajo on kan kadi hino waɗana critère ji, kan kadi ko gorko hombo o duwa ɗaɓɓude. Fii wota jama on faamu wondema ko inne wondema ko gorko on tun. Haray duwa vérifier ɗuma no debbo on kañum kadi hiɗen mari hadisaaji buy arɗi pointi. Rewɓe ɓen kañum kadi no waɗana critère ji ko honno ɓe anndirta gorko no moƴƴi. Haray ko ɗum ɗon tun mi wooduno ko. Barakallahu fiik. On yaafi. Amiro. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على من بعث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Haray haqiqatan min faydu mi ɗuuɗaa ko mi ɓeydita e darsu ko Oustaz en maaki ɗo kon, sina ko weltanagol sukaaɓe. Haray noon ko e nde mi fuɗɗi arde, ka ɓe organise, kono haray ko mi yii kon ɗo weltini lan fota fota ko seeɗa alaa e muɗum. E ko honɗum ɓuri lan arde ka hakkillan, ko ɓuri lan weltinde kon ga, ko mi yii kon ko mankiraɗen communauté men on nokkeeli ɗuuɗuɗi, ko wiyetee kon organisation. Piiji ɗin fof ko arna ɗo si ɗi yahay, hono Oustaz en sifori ɗo no jooni ka dewgal, tawa e muɗum ko wiyetee kon organisation. Parce que ko on tigi on organise o, si o waɗa ko ko ɓe sifii ɗo. Jooni noon haray ko mi hayni kon ga, ɗum hino nder ga, gila mi hewti ɗo, mi ko mon yiwde kon fof no winnda waɗa e kaydi. Ko étape par étape wona yaareede, e barnamij par barnamij wona yaareede. Hino organise haa moƴƴi, e honno wiyetee, a sikkataa rewɓe alaa hakkunde men gaa kadi, hakke ko tawi golleeji goo ko ɓen ɗon gollayno hakkunde men gaa, hino yahude e hoore nde ɓe alaa hakkunde men gaa. E piiji ɗin fof no yahi, hino woni en ordre. Hara min ko mi yii kon ɗo, hara weltinii lan fota fota ko seeɗa alaa e muɗum. E si en naɓirii nii, onon ɗo nde ɗon immoyoo, o remplace oyay, tawata hara ko huunde marnde, ko wiyetee kon asas, marnde base, hara ko nde wonɗon ƴettude ɓay ɗon organise, e hara piiji ɗin fof ɗi waawa yaarde no haaniri non. E wano suka julnuɗo en ɗo on, ko yawɗen ka football to naane, imo fija ballon. Bon, mi ari kadi ɗo, mi nani kadi aayeeje goo, donc mi tawi piiji ɗin. Bon, hino frappé lan hoore nde moƴƴa tigi tigi on, mi waata annde ko mi yewta, mi tawi. Wona a sikkataama mi yino no fija ballon to, ko on janngi ɗe aayeeje ɗo. Donc ɗum ɗon hino holli wondema haray l'islam ta goɗɗo sikku ko ka jaamiuji tun. Hara l'islam on himo cenɗe fof. Fil masjid wa kharijil masjid wa fil amakini kulliha. Nokkeeli ɗin fof haray islam no woodi. Haray min miɗo weltani on ɗo fota. Honɗum kadi mi yii ko tawi kon haray ƴetti lan hakkille ɗen e ko mi ari kon ɗo e nde. No mi haynori on nii, golle no woodi ɗe menen mawɓe ɓen, eno mawɓe men ɗo, e Allah jonni ɓe balɗe ɗen. Woodi ko ɓe halfinaa, onon ɗo si on continueri nii, men jaɓii tambitaade on, men wallitike on, dolle buy hino fawa e hoore amen hannde ɗe iway. Kono ɗe wonɗen dolle ko sukaaɓe tawɓe haray hino woni e koyeeji ka annduɗon fii muɗum ɓurlan min. Ɓen ɗon si ɓe yi'ii ɗum ɗo, ɓe arii ɗo, ɓernde nden hentoto, e football no woodi, e honno wiyetee, e faamondiral no woodi, jannde no woodi, l'islam no woodi, e honno wiyetee, connaissance no woodi hakkunde gaa, ɓay no gasa hara buy e mooɗon anndaa lan ɗo, min kadi mi anndaa buy gaa. Kono ittude hannde si goɗɗo mo yiilan no anndi hari yiiɓe e nokku goo, masna ɗum manto innde nden. Ɗum ɗon hino ari ka hakkille an, hino weltini mi fota fota ko seeɗa alaa e muɗum. Sukaaɓe buy no woodi wonɓe ka seraaji, si ɓe yii ɗum ɗo, ɓen ɗon ɓe aray. En fof eɗen anndi ɓee ɗo sifanike en ɗo sukaaɓe ɓen ko tawata hara ko ɓen ɗon jogii doole nokkeeli ɗin fof. E mi alaa yiltitaade e ɗum ɗon. Hiɗen anndi kadi ko honɗum Allah inni en e Suratul Kahfi, wano ko annduɗon buy no hunji ga ɓurlan. Allah ko inni en ɗon ko innahum fityatun amanu bi rabbihim, kono ki yeeso ɗon, wa zidnahum huda. Ko ɗum ɗo ɓuri arde ko hoore an, mi ndaari mi tawi Allah ko wolata kon kanko ko goonga tun o wolata. Nde tawnoo onon ɗo ko on paykoy, on gomɗini Allah subhanahu wa ta'ala, ko on wiki ɗon, Ko natija on, wa zidnahum huda. Ɗum ɗo ko daawa molnaaɗo wonɗon waɗde. Ɗum ɗo hino nannditi seeɗa e ko musiɓɓe men goo yaltata waɗugol khuruj, wano wa 3 jours maa ko nanndi e muɗum. Ko non nannditiri seeɗa, kono ko honto serti ko tawde kon haray onon hiɗon mari ga piiji goo tawde haray kamɓe ɓe alaa. Telema ka pooɗugol sukaaɓe ɓen. Parce que haray ko sukaaɓe woni doole piiji ɗin. Awa kadi o barnaamij ko mi yiri on ɗo, nokkeeli buy e programme ji men tawa ɗum alaa ton, ɗum kadi no naɓiri en ɓawre ɓawre, parce que haray en perday temps. Nulaaɗo on sallallahu alaihi wasallam maaki, ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas, as-sihhatu wal faragh. Jooni non onon ɗo no wonɗo yaarde programme mum on ni, haray ɗin neemaaji ɗon ɗi alaa pottitaade. Cellal ngal heɓugol temps on. Le temps, français ɓen inni le temps c'est de l'argent. Hein? Anglais ɓen inni time is money. Donc ko mbuuɗi. Jooni non onon ɗo programme mum on, mo eɓɓuɗon on so timmi on yahi. Donc goɗɗo ngo wonɗon nanngude. Jooni non ɗum haray communauté men on no mankira ngo senngo ɗon. Onon ɗo haray ka raɓɓinɗingol tami junnu. Eɗen mari yimɓe tedduɓe hakkunde men ga, kañum kadi ɗo ɓe wowlude. Haray no miiri on ni, si continueri ni, on tambitaama, haray onon ɗo ko on haynande ko ɓenta kon ko futur moolanaɗo wonande communauté men on. Haray ko doole moolanaɗe woni immaade e rowtira men dolle, ko men rondi buy tawata hara men fowtoto, parce que haray ko men faala kon waɗi. E jooni ko faalɗen ko l'islam o yaaru yeeso. Ala taw hara ko menen woni asas on, kono hiɗon arde mahon birkiije ko heddi kon hoore ɗon. Haray miɗo welti fota fota ko seeɗa ala e muɗum, ɗum ɗo weltaniila moƴƴa. Haray miɗo jarna on, miɗo encourage on, miɗo toro on kadi. E yo ndaaru kala laawi ɗi waawuɗon waɗde ɗi, ɓeyde miɗo anndi ɗon waawi fii pooɗugol sukaaɓe goo tawa ɓe no nokkeeli goo, ɓe ara ɓe tawta on. L'islam ko diina Allah subhanahu wa ta'ala, ko annoora. Ɓe ɓe mi yiɗo fof ko sukaaɓe ni, hino Qur'an, e hino l'islam, e hino annoora, e hino programme, e hino organisation, e hino connaissance, e hino piiji ɗin fof. Hay ko ara kon ka suudu ɗo, waɗa ɗo azan. Ɗum noon tun ko daawa ngornaaɗo noon. Azan waɗaama ɗo, futuro noddinaama ɗo, ɓay ko ɗum fuɗɗi juulugol ga tataare ko groupe. Noddinaama ɗo, ɗo ɗo suudu no gasa ko ɗo ndu wayrata ɗum sinaara ko woɓɓe kadi arti ɗo sugana meɗen ɗo. Ɗum noon tun eɗen anndi ko daawa moolanaaɗo. Haray mi alaa juutinde ɓura ɗo. Mi weltanike on fota ko seeɗa alaa e muɗum. Miɗo jarna on, miɗo tora Allah subhanahu wa ta'ala waɗu barke e mooɗon, waɗa barke e golle mon ɗen, ɓeydana on feere e fiira, e newnana on kadi jombugol wano ɓeeɗo yamirira non ustaasi ɓen. E weltanike Ustaas Abdallah fota fota ko seeɗa alaa e muɗum e o mawduu ɗo, mawduu e tawo haray o waɗay batte ka ɓerɗe, haray Allah no waɗu barke e maɓɓe, waɗa barke e ganndal maɓɓe ngal. Nde weltano kadi Ustaas Mada Alfa ɗo waɗugol o taaliigu ɗo, hollugol hara aray, hanate hara wondema l'islam on haray na worɓen tun, ko worɓen e rewɓen, haray fof muɗum eno nder ton. Haray mi weltike fota ko seeɗa alaa e muɗum, haray miɗo jarna on, mi jarna jama on fof. Assalamu aleykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Eywa, eyyi, jooni haray ɓe programme men on juuti seeɗa. Inchallah, haray en waɗay question réponse ji ɗin. Après, inchallah, en aray ɗo tan jonten e konngol ngol karama men fof, inchallah, e mawɓe men, men kala men, inchallah, wonde waɗa ko yewti en. Donc, haray ɗo jooni, eɗen sélectionné question ji ɗin ala ɗin, inchallah. Naam, donc hay ɗe waɗde question réponse on ɗo waɗe maximum cinq questions, après mari programme goo, dars men goo kadi aray jooni, inchallah, parce que fuɗɗike ni ude, donc ɗen heddo ɗo ka programme men waɗugol dars. E ɗe mari kadi waɗugol barbecue, inchallah. Donc haray fii naron sinen, naam, en continue ko gañi. Naam, akhi. Naam, Oustaz, en fait, min la marɗo landal ko yowondiri e fii, wano mawɓe amen ɓe menen men yiyay ko sonnaaɓe ɓen ko onon wiyata moodi mum. Ko ɓuri kon. Kono menen ga, ko men yiyata ko hakkunde amen, sonnaaɓe ɓen ko menen wono ɓeynguuli amen, ma ɓeynguuli goreeɓe amen, ko men yiyata ko an, ɓe wiyata o tigi. Yo non haray, ɗo waawi ɓanginande men on partie ɗon seeɗa. Ɓay menen ko men tawi kon, wano nene amen ko ɗum ko wiyata wano ko ɓe. Babdawre amen ko ɓe. A inni mo wara ene wiyata Fusayjijo ɗen. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wallahu ta'ala a'lam wa a'lam. Haray innugol moodi mum ɓe, e innugol moodi mum o, woɓɓe inna koto, woɓɓe innata ko ɓeya, woɓɓe inna ko baaba en kaari. Alaa ka inni ko bee waɗe ɗum ɗo. Résumé ɗum ɗon o fof, kala innde nde ndaarɗaa, tawɗaa moodi maa ko nden ɗon ɓuri e yiɗude e noddireede, ko yaa noddir mo nden ɗon. No ɓurata mo welirde non. No woodi no wano capaaɓe ɓen, hiɓe jogii toon innde spécial ko ɓe noddirta ɓeyngu maɓɓe si tawi ka nder suudu. Si tawi ka yaasi, ɓe wowlataa nden ɗon. Capaaɓe ɓen no fanɗi ka goɗɗo wowlata innde ɓeyngu mum yaasi. No woodi o signe no o noddirta mo, oya faama. Ɗum fof ko hakke ka hirugol, ka jalousigol, wata goɗɗo nanu innde ɓeyngu makko nden. Si tawi noon a inni moodi ma, a inni ɓe ɓe, hara ko ɗum welata mo, ko yo a noddir ɓe noon. Kono so a inni ɗo jooni kadi honno Monsieur Diallo, hara ko Monsieur Diallo o welata mo, noddir mo Monsieur Diallo on, haray hannde kadi. Kala ko wata weltingol ɓernde ma nde, ma weltinta ɓernde ɓeyngu ma nde, haray ko waɗa mo ɗum noon si tawi hinaa ko lundi bindi. Haray génération ji fewndo jooni innugol ɓe ko ɗum ɗo, ko ɓeeɗo ɓe maaki, haray en annu. Kono noon, na en yaw kadi haa acciden fina tawa o, si tawi no tawa e teddungal ngal. Wano baaben ma, yumma ma, karamoko ma, moodi ma, ɓeyngu ma, ɓeeɗo ko ɓe haanɗa teddingol. Hara jammitugol mo public ngal, o, kanko wii ɗum ɗo, wowli ɗum ɗo, haray no nanni ɗi ka fina tawa men, jikkuuji men ɗin, culture men on e coutume men on, haray no sali ɗum ɗon, yo sonnaajo fewtu moodi mum inna o. Na noon bindi, kono noon haray fina tawa men on, no mawɓe men ɓe ne'iri en noon, na yo on tigi wowlir noon. Si tawi noon hara génération ji ɗin fewndo ɗo hannde, ko ɗum ɗo woni ko welata gorko, ko ɗum ɗo ɓurata mo wallinde ɓernde nden, haray bonna diina kan hay huunde. Wallahu a'lam. Naam, lanndal. Naam. Mo jannama yewtere. Naam, Ami Abdul Majid. Assalamu alaikum. Min la mari ɗo lanndal juutungal kono ngal raɓɓiɗi fat. Si goɗɗo no mari goreejo mo yiɗi giggol ɓernde, on tigi jombaaji, o wowti haa o ronki. Ko ɗum wasi ɗum mi, ko mi wasiyoto. Sikku mo nder ga. Mo, iɓe nder ga. Hare ga ko iɓe nder ga. Iɓe nder ga. Ah, gasi. Ah, ko ɗum jiɗaɗo. Gasi. Bismillah rahmani rahim. Mi ɓeydita kadi wasiye on, onon ɓe wonɓe ɗo fuu. Miɗo yeli hara nde ɗon organise oya ɗum ɗo l'année prochaine. Si tawi Allah no acci en, hara mo be men arda e sonnaajo mum. On taway no foti ɓuri ɗum ɗo foti. On jooni ka wonɗo jooni, a ari ɗo jooni, si ko balɗe tati on, min inno en waɗu yontere. No waɗu jooni ɗum mi yawata e hina faalama hootugol, ɓay minen acci woɓɓe ka cuuɗi. No haani waɗen ɗum ɗo kadi hara organisay, hara ko couple ji ɗi woni ko arata. C'est très important. Ɗum ɗon hino foti. Sa yaltidi e ɓeyngu ma nokkel gon ton, a taway ko neema. Ko mi innata ɓe ɓe Cheikh Abdoul Majid landi ɗo. So tawi ɗe joginoo hanki idée, innugol ko haa tuma mi heɓa jawdi. Jawdi na e juuɗe ma woni. Na wakkilaare woni ko okkata jawdi. Ko won tun wona e sabu. Si na ɗum jesayɗo koloyru, alaa wakkiliiɗo ɓuri on. Kono na ɗum jona taw heɓirta ɗo jawdi ni. Jawdi ko e juuɗe Allah woni. Arsike ko e juuɗe Allah woni. Ko jelu heɓata. An ko waawan ma ko finugol tawa ya ɗaɓɓa, ya ƴetta asbabuji ɗin, waɗa cause ji ɗin ko addata jawdi ni. Amma heɓugol jawdi ni, ɗum ko e juuɗe Allah woni. Mo be yo ittu ɗum ka hoore mum. Déjà kadi hina ko moƴƴi ka l'islam. Waɗangol Allah condition ina si mi heɓa ɗum ɗo mi jombata. Hara feedi yo faala exige de jooni e hoore makko ko be o wannama. Te ɗum o windanama ɗum jooni. Ko a innu Allah mi torike ma, julɗo kadi ko ɗaɓɓata e jawdi, ko ka o surro, na sifa ndiya jawdi haa ɗuuɗundi. Ndaare aya on ka suratu Shura, si mi yeggitaare. Kono noon ko Cheikh oya woni ga men susta woni honto woni oya honno. Julno en ɗo on. Jawwado. Jawwado, on to woni. Aga si. Ko mi yi'e ɗo moƴƴa si mi wola aya geɗe. Suratu Shura. Allah ini nokku baada, auzu billahi minash shaitani rajim. "Walau basata Allahu rizqa li ibadihi." Honno hiki yeeso ɗon? "Labaghaw fil ard." No woodi woɓɓe goo ton tinniiɓe ka diina haa Allah udditata haa yaaja, sina ɗum programme ji buy dévié hannde kadi. "Labaghaw fil ard." O hiki yeeso ɗon, "Walakin yunazzilu bi qadari ma yasha." O jonnay ɓe ka ɓe surrora. Kamɓe e ɓeynguureeji maɓɓe ɗin, ɓe wirtotaako jamais. Ɓe ɓiƴotaako jamais, ɓe ɓittotaako haa feƴƴita. Kono ɓe heɓataa jawdi wi kadi haa empêche njiiɓe hannde kadi fii dewal Allah. Ka yiɗaa ɓe o hara programme ji maɓɓe nden fof hino marsude, ɓe wirtaaki. Fii on ko jiyaaɓe ɓe Allah on yiɗi. Kala ƴettuɗo kadi jawdi waɗi e ɓernde muɗum, o maayi e hara o heɓaari jawdi. Sa ƴetti laakara on e diina kan, a waɗi ka ɓernde ma ɗo, a ƴetti aduna on, a jogike ɗo, a heɓay jawdi seeɗaari ni, Allah waɗa barki e mayri. Mawɓe men ɓen ko ɓe duwoto soono ɓe, ko yo Allah okkoren ko waɗa barki, hay si tawi hino fanɗi. Yo Allah dandu en ko waɗa ka barki, hay si tawi hino ɗuuɗi. Ko waɗa ka barki no wayi, no wayi nafata hay huunde. Ɓe ɓe Cheikh Abdoul Majid landi ɗo, min ko mi innata ɓe, si tawi hanki ɓe jogino o idée ɗa, yo ɓe change mo few. Ko contrairement à l'islam. L'islam jaɓa ya jogo on idée ɗo. Ko tuma mi waɗi ɗum ɗo, waɗanɗa ɗo, si mi waɗa ɗum ɗo. Non. Allah ko ya toro mo. Annabi Musa alayhi salam, ko tawaaɗo e ulul azmi ɓen, joomiraaɓe pellital ɓen yo. O torino Allah, o inni, "Allah, ko mi faalaa ko yaa halku Fir'awna o e jawle makko ɗen fop, meha fop." Sabu na ko wo ko ɗe jawle haɗi ɓe gomɗina, ɓe jaɓa Allah. Allah inni, "Mi nanii ko wi'uɗaa kon, fastaqima." Jooni a ñiiɓu tun e ko mi wi'uɗaa kon, tertoɗaa ɗum ɗo. Ko après 40 ans, duuɓi 40, ndaaro e sharhum. Si tawi non Allah jaabini ko Annabi Muusa wi'i ko. Tawi kadi no Annabi Muusa torori non, si Allah jaabiniri non, kanko wo Bani Israila fof ɓe luttay e tampere. Parce que ko yo inno ko yo neutralise Égypte few, kon ko ɓe jawle ko ɓe jogii fop. Allah ndaari so tawi o waɗi ɗum ɗo fop haray bonii taw. Ɗiɗaɓum ɗum kamɓe Bani Israila ɓe luttay kadi e pauvreté hannde kadi. Ko no torori non. Ndaare hiɗa toro goɗɗum hara na ɗum woni ko moƴƴan ma. Annabi Allah ko honɗum waɗi? O nulu Muusa, Muusa ari provoque Firawna. Firawna en ɗo jooni ko honɗum watte? O mooɓindiri koneeli ɗin fop. Eɗon anndi histoire o. O inni jooni ko wonde waɗde yalten hannde, jokken ɓe, waren hara hay gooto luttaali. O inni Muusa an kadi dogu, Muusa dogi. Haa ɓe hewtoyi non kal maayo. Hino maayo ngo yeeso, hino Muusa ɗo e yimɓe mum ɓen, hino hombo ɓaawo? Firawna e konu. Tawi gooto lutta e nder leydi Égypte non fof no nde njanɗiri. No ɓe hewtirnoo ɗon, ko ɗon ɗon iimaanu o yaltitata. Ɓe inni, "He, inna la mudrakun." Muusa ɗo ko ɗo hewti, en hewtitaama de. Yaa ko ɗum addunoɗaa men, menen si men annduno men memmintaano ɗi problème ji. Tawi fuɗɗike sattude. Anna Muusa ko honɗum o wi'uno, "Kalla inna ma'iya rabbi sayahdin." No. Allah accitataa ɗon, kanko inni yo mi ar. Jooni non Allah yaltini Firaun, yaltini yimɓe makko ɓe mbandi fop, kala ko sakkitonoo fop, addi ukki ɓe honto? Ka maayo. Ɓay o halkii ɓe ɗon haa o gayni, o inni, "Muusa, an e yimɓe maa ɓen jooni o yiltitee non, linanzura kayfa ta'malun." Mais onon kadi non yehee jooni men ndaara, onon kay ko honno gollirton? Haa ka woni ɗo nii, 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 ko Firawna darnoo kon e nder leydi Égypte hino lutti. Économie maɓɓe on, 80% ko yowondiri e ko piiji ko Firawna accunoo. Si tawi Allah jaabino ko Muusa wi'unoo kon fop o halki, ɗum luttayno hannde ɗo. Nii, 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 a étudiant jo, sa yaha yi'a ka fure makko on waali ɗon, avant hari a yoɓay 10 dollars si tawi ko a étudiant jo. Si tawi na a étudiant, a yoɓay 60 dollars fii naatugol ngol yi'a ka fure makko on waali ɗon. O wonti économie ka o wontaali. Pyramide ji ɗi no tawa parmi les sept merveilles du monde ka. Pyramide, kala mo bee no faalaa yahugol yi'a pyramide ji ɗin. Si ɗin ɗon fof non halkano. An suka on no gasa yiɗi jooni, min kadi mi jombataa si Allah jaɓi fodde mi heɓaali. Allah ina gasi a wonno. An on, a jombataa. Ñande ɓe jooɗɗaa e mooɓugol bakkaatu, mooɓugol bakkaatu, mooɓugol bakkaatu. Ñande ko yahoyaa ka Allah tawa ko bakkaatu tun ardaali e dewal. Sikka hiɗa rewde Allah yo, kono hara na e nder dewal wonɗaa. Haray no encouragé ɓe yo ɓe change idée on fof, yo ɓe hoolor Allah. Ɓay tun Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, wa ma yantiqu anil hawa. Ɗen fof woni ɗum ka. Ɓe wowlirta mbele. Ɓe inni o kala yimɓe tato, kala jombirɗo. Sa jombiri fii Allah, fii wata waɗu ko boni, Allah ƴetti charge ma on, kanko ƴettata charge ma, ɓe fawi ma on. Wallahu a'lam. Aywa, tayyib. Jooni hara inchallah, ɗe yonira lande ɗen ɗo, ko wetti kon fii ka dewgal. Ɗe mari après jonde joɗotoɗen, marɗe o lande, marɗe moƴƴa, ɓe mani to, inchallah, si artoy ka jonde men, en adde, parce que ɗe mari dasgol ɗo fuɗɗaade ɗo, hara kadi ɗe yaafini d'habitude, en ala, o wawi jokkindirgol darsuji ɗi, ɓe wawi fowtagol, kono ɗo ñonki hannde ko exception, inchallah. Donc haray e fuɗɗaade deuxième darsu men o. Non, l'heure on feƴƴiti moƴƴa, en watta yeeso, inchallah. Lalle so l'heure on feƴƴiti moƴƴa. Lande ɗen en adde, inchallah, problème ala. Donc haray ɗon tan Cheikh Abdoul Magid ɓe Bador ga, annami ɗo place ɓanna en. Bon, yo ɓe ar ɗo. Non, non. Ça prend beaucoup de temps. Awa, les gars, les jam on anaka waɗude ɗo sifo deƴƴen. Donc haray, donc wano mi hollirno jooni, inchallah, en continue darsu men kilo ɗo on, haray ko Cheikh Abdoul Magid on waɗande darsu on, darsu on haray ko yettiɗo fii mémoire. Donc haray Cheikh Abdoul Magid ɓe ɗo, haray ko yetti ko fii mémoire ko spécialité maɓɓe moƴƴa, ko yimɓe jannguɓe moƴƴa psychologie. Donc haray on domaine non ko domaine mo ɓe hertori moƴƴa, inchallah, haray e fayida moolanaɗo ne mum, haray heɓitore moƴƴa darsu on, inchallah, ɓay fof men ko wonɓe ɗaɓɓude ganndal, maa ko en hatton jimɓe fii maani tagol, si en ala ɗaɓɓude ganndal. Haray ko ɓe watta en ɗo kon, walla e naftoore moƴƴa, kono ko en haɗi e jonde ɓe yewtere nden, jonde to, inchallah, yewtere nden e mawɓe men, ɓe alagi son si ɓanna en taali seeɗa, inchallah. Haray.